bandirabe sehilabe bandirabe gudiri bandirabe bundukumba banandu bubu malik si jam kiwi koli on jam kewdo ndoke kam nopi modon seeda mi ara imon on jam woni manditare nde yewtere wande fayida witende damal gandal den manditare e korol mudum joybi wol yonti happu o nangama nangi ko nyande jeegom decembre hitano winnadi de noga sego tonto gudiri keblo wonde ne yewtere mawnde yewtere mantinide wande fayida ko Amadou Djiby Barry ngindi yanke labado o yonta fof e saha mum saha kala e yontabe mudum parrain o de edition 2021 ko on candude teddungal candude teddinede on woni cedel diallo maire mo commune de goudiri marene woni on debbo dokkado gal teddungal o wite ko mayram takko diallo bayno todo tonto lady france invité d'honneur en woni bedo ami kolle saw ko commerçante mawdo tonto goudiri wondude abdoulaye bari onne ko commerçant mawdo préfetji e sous préfetji falnde kala ina nodda e odo nyalawma patam lamu on nyalawma patam lamo yubata tawana lan kobe tawaka jirwinto on nyalawma patam lamo ko groupe pindi yela mo buri nyang wondude e jenaba mbay mogo hetata hen tiagal groupe foire pundu e gardogol Djiby Diallo mangar mbalaton gede mantinide on don jamma on jamma ma jabo groupe rap bitedo andu jubo wondube e nalan kobe wodde tobere subandi hikka e de manditare yewtere damal gandal ko darnde demde ngendiji e bamtare yewtata den tobere ko Ibrahima Seydou Dia jaynde yanke tonto RTS mo Tamba Kunda bandirabe wadi watti wadi koko wawi bandamen wotoma jangtini on nyalawma jeegom décembre 2021 mi anda holi goddo kono min Amadou Moussa an mbodo tonto goudiri